What's up, guys? How are you all doing? It's been so long. Should I speak English? Did I speak English? Would you understand? Soki termon hali bone ko mira ko. Should I speak English? Did I speak English? Would you understand? Wiyete ko can I speak English? If I speak English, will you understand? Anani charmag. But let us speak Pulaar. Salmini on mi juri mon mi nyagi mon do woni bayrondiral no feewi. Mi nyagi mon yafuya chagal yettude Allah julde annabi sallallahu alaihi wasallam diwanade sere be jinnabe e bandira fu yo Allah wat jam ko artude e modon parce que yidde accudo quelques explications pourquoi dido fo temps uji en badani vidéo ko manquere temps surtout dum haden wawde wadde vidéo ji parce que jeyaado jeya ko rondi dum do en nannu dum hen mais dum tawi en ko eden badi occupé yo Allah wallu ko yidde wadde ballondirde e bandirabe tagi en naade dum do hayso tawi intérêt personnel nani hen vraiment surtout yidde wallude bandirabe parce que eden gandi partout dans le monde walla ko buri hewde aduna o ko on parle anglais on halte ko anglais surtout a tawat do leydi ene jogi langue mudum d'accord mais ba taw be ɓurta wadde utiliser to banggue étranger ji ko anglais parce que langue o ko langue jaajjo langue ballo no feewi surtout gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ko enen foof ndendi ɗum ko anglais halte hen ko wayno aéroport uji e port uji e gueɗe kewɗe ganduɗa ɗe sohla e aduna o sa wawi langue o ma wallu no feewi ɗum tagui wawde langue o wona faaro wawde langue o ko wallude hoore muɗum e wallude kadi environnement muɗum par ce que so on takkiɓe ma kadi aɗa wawi langue o ma walluɓe e surtout e haajuji mabɓe ɗum noon eɗen gari yafnade bandiraɓe par ce que ça fait joni 1 mois et quelques jours ko en mbaɗani leçon en mbaɗi leçon ñanden ko sakiri ɗo ko mais avant on leçon taw wayri ha yon leçon j'espère que joni woni yon téléphone caggal ɗum ko jogade question parce que leçon men mo jogornoɗen wadde drop e mo jogorɗen wadde upload e dimanche jawtuɗo o ene jeeya ko haɗi en wawde wadde upload eɗen jogui saggere parce que sahaji eɗen pirta certaines konguɗe e français dañen hen question ngaji affaire o holko firtata e Pulaar exactement tawni waɗani en difficile seeɗa namdotomi on ko holko firti happy birthday to you joyeux anniversaire holko firtata joyeux anniversaire e Pulaar parce que leçon men garowo ene waɗi ɗum ene waɗi joyeux anniversaire mais ronki andude holno kalirami ɗum e Pulaar joni emin namdi on min mbaɗa avant tout oɗo vidéo e YouTube pour mbawon yiide ɗum mbawon jabanade en question commentaire below commentaire less on saha sen dañi réponse pourquoi pas mbaɗen cours o ɗum tagi kam wiide cours uji avant mi meeɗi halde ko way noon cours uji ko enen foof mbaɗata ɗum parce que sa waɗi janggaka wadde sa waɗi wadde ko jangguinowo e janggowo kamɓe foof ndendi cours uji goto foof mabɓe ne wawi dañde saggere pourquoi pas jangguinowo saggata jangguinowo baɗɗo qualifié ne wawi was saggude jangguinowo mo ganduɗa waɗani qualifié saggere mum hawnaki ɗum tagui min gaddi nde ɗo saggere saggitade on ɗum aɗa wawi yaltinde comme ça
non ko ɗum hawni pourtant mbeɗa namdo anniversaire holno wiyete e Pulaar ndeke mbeɗi jogiiɗo réponse o saram ɗo kono noon mbeɗa sohli réponse uji mon réponse o arata e vidéo he ko dernière jiɗɗo heɓde réponse o yo heɓ vidéo ha gasa ma heɓde réponse o holmo cikkuɗon won ɓe ngannduɗaa so ndaari vidéo en e nganndi jaabiɗo réponse o ko holon par ce que minen fof mawnidi ɗo jooni noon onon annduɓe kam oɗon nganndi yimɓam oɗon nganndi mo mbiyammi fotta wawde jaabade réponse o mon ɗo mbaɗe commentaire less inde makko ava ko ɗon jiyamo down this is Baba Galle Ba wow Pulaar fof noon hannde komin guurdi ko mi annda no foti duuɓi kono ko ɓanni namdade question Pulaar mi daña réponse e makko c'est la première fois on nanani Pulaar non asawla mbiyannom ko on nanani wolof Pulaar makko ɓoori yewti emin belti e mon no feewi emin jiya commentaire uji mon so ɗon teski emin mbaɗa j'aime emin jaabo commentaire uji moɗon ɗi souvent hay somin jawata yidde ɗum somin jii kam emin jaabo on jarama woto jejjire wadde partagé abonné et like mbaɗe partagé seno beele ma ɓuuri yajde on jarama bayi